Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. Babun fi salatil khusufi. Dambugal yewtayngal fii julde weñaango. No wi'ee kusuuf, no wi'ee khusuuf. Woɓɓe inni khasafa e kasafa ko ɗi gootum, bi maana ɗum ko jalbeendi naange ngen maa jalbeendi lewru ndun yahugol. Ida dhahaba daw'u ash-shamsi aw daw'u al-qamari, yuqalu khasafat ash-shamsu wa yuqalu kasafat ash-shamsu wa yuqalu khasafa al-qamaru wa kasafa al-qamar. Woɓɓe wi'i hiɗi serti hakkunde kasafa e khasafa. Kusuuf, e wi ko jalbendi wirnagol, kono hara ɓurso on mbuuɗu naange ngen no lutti. Khusuuf ko mutugol few. Ko ɗum waɗi ɓe inni naange nge wiyetee ko kasafat. Nde wonno kange, fayde nge fof nge mutata, ko jalbendi magge on iwata. Maa hara ko senngo goo wirnori, hara ngo senngo no hetti. Amma lewru no wonde no muta few, tawa ndu wiyata ko few. Ndu wiyee, kange ndu wiyee khasafal qamaru. Oɗo khusuuf, maa ɗum kusuuf, ko maande e maandeeji Allah. Maandeeji hollayɗi wonde ko Allah tagi nde tagoore, ko kanko kadi woni fewjude fii mayre, o waɗa e mayre ko faalaa o. Fii kala jooni e hisaabul falaki, anndugol kalkilji fii no lewru ndun e leydi ndin woni e taarorde senngo ley naange ngen non, kalkilji ɗin waawi anndinde en, maa ɓattinande en ko fewndo honde naange weñata, maa ko fewndo honde lewru ndun weñata. Ɗum ɗo wonaa wondema itti wonde ɗum ko maandeeji Allah, maa wiide ko gunndo Allah woni ko wirtaa. Ko huunde wonde woodunde fii an a reena, si tawi huunde no woodi, tindinaa wonde nde alaa. No woodi ko anndanooka law, fii kadi no woodi ka kawnuga, ɓaawo ɗum, ɓaawo dumunne, ɗum huncoyaa yiitaa. Kono ko maande e maandeeji Allah. Kono nde wonno jooni haqqillaaji yimɓe ɓen ko ɓuri ɗuuɗude ko yaari e affaire technologie, on yaari e ko piiji ko yiitaa kon, ko wonaa e moƴƴineede kon. E piiji buy ko Allah woni e hulɓinirde tagoore nden, wonaa nattiraama jooni wonde ɗum ko naturel moodi, ɗa ɗum moodi, ɗum naa problème, porto ɓen wolno fii ɗum neeɓi. Wano ko leydi ndi ndimbotoo kon, keneeli ko arata bonna, maaje ko heewata naata e nder leydi ndi, naata nder ca'e ɗen bonna. Sifa ɗin piiji hulɓiniiɗi, jooni ɓe inna, "Ah, ɗum ɗo ko naturel ni, ko ɓe wi'a ko kawaris tabi'iyya, maa ko awamil tabi'iyya." Ko accidentji naturel. Donc, si ɗum waɗi ni tun, si malmalti ni, si yaari ni, waɗiri ni, ɗum ɗon hendu waɗay, ndu waɗay ni, ndu ɓe anndi jooni ndu nokku kaari, ndu arde, ndu hewti saare kaari, ndu aray kadi janngo, ndu hewta e nokku kaari, ndu bonniray ni, ɓuuyeendi mayru on ko ni, vitesse on ko ɗum ɗo e ɗum ɗo. Naam. Haqqillaaji yimɓe wota iw e wonde ko Allah woni e waɗde. Fii en anndi sabuuji ɗin, tindinaa wonde na Allah woni e waɗde. Allah piiji buy ko woni e waɗde, ko waɗay sabu. Kono ko kanko woni e waɗde. Seede kanko woni e waɗde, gooto wata sakkaade ina watta. Si Allah hoddino leydi ndi woni dimbo, bee ndi dimbo. Technologie tan kanko ndi dimbo. Si Allah addi ndu hendu, nduluuji, feere alaa ndu aray. Ko wowle do awa haa ndu arde hee, ndu waɗi degano kadi hee, ndu waɗi hasaba kadi, ndu taƴi kuuranji ɗin, ndu itti ponji ɗin, ndu waɗi ɗum ɗo e ɗum ɗo. Kono gooto wata sakkaade golle Allah ɗen. E neeɓi ko tawata haqqillaaji yimɓe no yowiti e yowi no humindira e piiji, e piiji goo tawa ɗi humondira few. Saa'i goo, geɗal Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallama, maaketeeɗo Ibrahima on, o faati. Ɓaawo o faatike, o faati tun, naange weñi. Ɓe inni, "Op, Allahu akbar. He, ɗum ɗo na mere. Geɗal Nelaaɗo on, on so faatike, hay naange ngen, be hay naange ngen sanza position. Si aduna on bonal hara yetti Allah kori. Awa, ɗum wowla, wowla. Hewti Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. On tumati o mooɓi yimɓe ɓen. O wi yo salli jo noddin, "As-salatu jami'a." Julde mooɓondiral. Mooɓondira Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam o julni ɓe. Fii no o noon no julnira ɗon non no luutondira e mbaadi juulugol si naange weñi. Riwaya arɗo ka Sahihayni on, ko wonde Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam o ari o julni ɓe, fa qama qiyaman tawilan, thumma raka'a ruku'an tawilan qariban min qiyamihi, thumma rafa'a ra'sahu, fa qala sami'a Allahu liman hamida, thumma qama qiyaman tawilan lakinnahu duna al-qiyami al-awwali, thumma raka'a ruku'an tawilan lakinnahu duna ar-ruku'i al-awwali, thumma rafa'a ra'sahu, thumma sajada sajdatayn, thumma qama wa fa'ala fi ar-rak'ati ath-thaniyati mithla ma fa'ala fi al-ula, thumma sallama, thumma qala ayyuha an-nas, inna ash-shamsa wal-qamara ayatani min ayati Allahi la yankhasifani li mawti ahadin wala li hayatihi. Fa idha ra'aytumuhuma fad'u Allaha hatta yakshifa ma bikum. Wa fi riwaya, fafza'u ila as-salati. Nelaaɗo maaki, ɓaawo o julni ɓe, no o julniri ɓe non, oo ɗoo riwaya ɓurɗo sellude on e riwayaaji fillaaɗi e fii no o julniri non. O ara o julni ɓe taw noddinaaka, darnaaka, noddinaandu anndaano. O darii, ɓay o habbiri, o darii darande juutunde. Ɓe eɓɓi Aisha, o wi embere ko Suratu Baqara no jannge. O wi, "Fahazartu qira'atahu nahwa qira'atil Fatiha." Qira'atul Baqara. Mi eɓɓi, mi estimi jannde ko dari ɗon kon embere mum, ko embere ko Suratu Baqara janngete. O waɗi ruku, ruku on kadi juuti fayda embi ber ko darinoo kon. Ɓatti. O ɓanti, ɓaawo ɓanti ko sami Allahu liman hamida. Ɗon kadi o dari ɗon fayda ko ɓatti ko darinoo kon aranun kono hewtaani seeɗa. Ɗon kadi tawi ɓe eɓɓi fayda ko wona Suratu Ali Imran woni ko janngete nden darande ɗon kadi. O waɗi ruku, ruku juutuɗo kono hewtaani ruku arano on naane. O ɓanti, o sujja sujudeeje ɗiɗi, o immi kadi ka darnde ɗimmere, o dari kadi darande juutunde kono hewtaano darande nden naane. O waɗi ruku, ruku juutuɗo kono mo hewtaano o yanaani. O ɓanti kadi o dari darande juutunde nde hewtaande e darande ɗimmere. O waɗi ruku kadi ruku juutuɗo mo hewtaano o ruku ɗimmo. O ɓanti, o sujji sujjude ɗiɗo tawi o salmini. Darɗe ɗiɗi, rukuuji nayi, sujudeeje nayi. On tumaati o fewtini ɓen, o inni hey kono yimɓe. O jarni Allah taw, o manti Allah, o yetti Allah, o inni ko onon yo yimɓe, annde no tabiti wonde nge naange e ndu lewru ko maandeeji ɗiɗi e maandeeji Allah. Ɗiɗo ɗi weñirta fii goɗɗo no maayi. Ɗi weñirta fii goɗɗo jibinaama imo wuuri. Humondira few. Maayugol goɗɗo e jibinegol mo. E système mo Allah waɗi on, système ngurndan on ɗo, koode ɗen e naangen e lewru ndun, humondira few. Ko ɓe no jokki laawol mum. Riwaaya goo o wi himo hulɓinira ɗi kanji ɗiɗi jiyaaɓe makko ɓen. Oya riwaaya wi si on yi'ii ɗum, maanaa on yi'ii naange weñi maa lewru ndun weñi, o wi tore Allah juulon. Nokku goo o wi fafza'u ila salaa. Maƴee kisan, ɗenƴee dogo ɗon yahon e julde nden. Juulon haa iwa. Ko nii o juuliri e oo ɗoo riwaaya, oo ɗoo ɓuri lollude, oo ɗoo Imam Malik e Imam Shafi'i, e Imam Ahmad, aktharu fuqaha, ko ɗum ɗo ɓe ƴetti. Ko wonde ko darɗe ɗiɗi. Darnde be heɓay rukuuji ɗiɗi. Heɓa sujudeeje ɗiɗi. Noddinantaake, darnantaake. Ko yo almaami o dartu wi, "Allahu akbar." Ɗum ɗo ɓuri sellude. Amma Abu Hanifa, o wi kanko, e woɓɓe goo, e karmakoɓe goo, ɓe wi, no juulirteno ko no wowa nafireede noon. Darnde be ko ruku gooto, darɗe ɗiɗi rukuuji ɗiɗi. So ari o habbiri, kanko almaami on, o janngi Fatiha. Foowi feere o watti ɗo wo, o watta ɗo, o waɗa ruku, o ɓanto, suja suja ɗiɗi, o immo kadi watta e darnde waɗa noon. Ari e riwaya, riwayaji selluɗi kadi, hollirɗi noon. Ari e riwayaji goɗɗi goo, kono ɗin ɗo ɓurɗi ɗin ko ɗi lo'uɗi, wonde Nelaaɗo wanno rukuuji 10. Darnde be rukuuji joyi. O waɗa ruku, o ɓanto o jannga. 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 O waɗa ruku, o ɓanto o jannga, noon so sujjoya. Ari samani raka'atin. Yani samani ruku'atin. Rukuuji, riwaya goo wi ko rukuuji jeetati o wanno. Darnde be rukuuji nayi. Habbira, o jannga, waɗa ruku, woni goo. O ɓanto, o jannga. Waɗa ruku, wona ɗiɗi. Ɓanto, o jannga. Ruku, tati. O ɓanto, o jannga. Ruku, nayi. O ɓanto, o sujjano sujudeeje ɗiɗi. O immo kadi o darnde ɗimmere nde wona noon. Ari rukuuji jeego, darnde be rukuuji tati. Kono wiɗen ko ɓuri sellude kon, ma ko jumhur en ƴettuno kon, ko rukuuji nayi, darɗe ɗiɗi. Ɓe yeddonde kamɓe karamokoɓe ɓen ko jangete kon, feññinte jande nden ka suuɗete. Imam Malik, kanko e Abu Hanifa, ɓe yaari wonde jande nden suuɗetende. Imam Ahmad e zahiriyankoɓe ɓe yaari wonde jande nden ko feññintende. Hadisaji ɗin, si en ndaari ɗi, taway hiɗi waawi tindinde ɗum ɗa, hiɗi waawi tindinde ɗum ɗa. Ari hadis on ɗo ka Sahihain. Nden men Aisha radiyallahu ta'ala anha, o inni, "Fahazartu qira'atahu." Mi eɓɓi jande makko nden, embere ko suratu Baqara no jange. Andi ɗum noon ko tawde wala nande. Ari e riwaya Ibn Abbas, o inni mi juuli takko makko mi nanaali himo janga. Ari e riwayaaji ko ɓe inni men o dari darnde juutunde beru ko suratu Baqara jangete. Ɗum ɗon ko on holli wonde o alaa no feññinde. Ɗiɗo hadisaaji ɓuri jogaade doole. Ari e riwayaaji goo wonde o jangi suratu Najmi ka darnde aranere. Honno ɓe anndiri ko suratu Najmi? Ko ɓay o feññini ka? Ina ɗinon ko faamoto en ɗo riwayaaji ko wonde o feññini. Wala kullin, ɓeeɗa wiiɓe yo feññine ɓen, ɓe ƴetti on ɗon hadis, ɓe bakkindiri wonde, ko julde naafiilo wonaande e juuleede ñalorma, juule jama, wondude e almaami. Ko yo jande nden feññine wano iidi non e yarninaango. No wayi o, no wayi, si tawi juulaama darɗe ɗen ɗiɗi, waɗaama rukuuji nayi, woni on tigi feññin jande nden, woni o suuɗu jande nden, baasi alaa. Laalla suuɗugol ngol, ko ɗum non ɓuri jogaade doole. Ɓe ari nokku go ɓe luutondiri. Taw si nde ɗo julde, nde waɗante khutuba ka nde waɗantaake khutuba? Jumhur en yaari wonde nde waɗantaake khutuba. Wona jumhur de, kono noon ɓurɓe ɗuuɗde ɓen ɓe yaari fayda, ɓurɓe ɗuuɗde ɓen wonde waɗantaake khutuba. Ɗum ko konngol Imam Malik, kañum Imam Shafi'i. La, Imam Malik e Abu Hanifa. Imam Shafi'i e Ahmad fi asahhi riwayatayhi anhu, ɓeeɗo yaari wonde nde waɗante khutba. Ko addi yeddondiral ngal, Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ɓaawo o gayni juulude, o immino o jarni Allah, o manti Allah, o yetti Allah, on tuma non o wowli o hadis mo wiɗen ɗa. "Inna ash-shamsa wal qamara ayatani min ayati llahi la yankhasifani li mawti ahadin wala li hayatihi." Ila akhir al-hadith. Ko ɓeɗɗo non tun o, ɓeɗɗo non tun o yewti. Ɓeeɗa ƴetti wonde ɗum ɗon ko khutba. Ɓay ko ɓuri fanɗude kon e ko wiyete khutba, ko yon tigi yetto Allah, o jarna Allah, o yamira ko moƴƴi, o haala ko boni, o du'ano julɓe. Ɗum ɗo ɓuri fanɗude e khutba. Ɓe wi ɗum waɗi. Ɓeeɗa inni, wona khutba o faandi ko andi ɓay rumeur ji yalti, o nani wonde a yimɓe no wiide ko nange weñiri ko ɓay ɓiɗɗo makko on kanko laaɗo faatike. Ko andingol yimɓe joni ɓe ko information wonde ɗum ɗon ko sikkaɗon ko wona goonga. Joni no Nelaɗo sallallahu alaihi wa sallam, simo andinde yimɓe kala ko yewtata, o fewtina yimɓe, taw o jarnay Allah, taw o manta Allah, taw noon so yeetoɓe, ko faalaɓe yewtude kon. Kono kontaka ɗum ɗum wano khutba Eid ma khutba Juma. Dalil muɗum, hunde o yamiral ɓe waɗe ɗum ɗo ma fayde sina ko wi si ɗum waɗi ko yo juule, ma yo ɓe du'o ɓe toro Allah. Wono khutbaji makko andiraɗi ɗin, o andira ɗin yamirgol. Ko ɗuuɗi shari'aji l'islam e haɗugol o waɗali ɗum. Ko ala kulli, si tawi almami o julni, si tawi no woodi jilɓaye, jilɓuɗo yimɓe ɓen ko yowondiri e weñaango ngon, o ɓanginangol ɗum yimɓe ɓen na ella. Kono noon khutba, wano iidi khutubirante noon ɗum alaa toon. Yiltoyi ɓe yeddondiri kadi toɓɓere goo kadi, woni ko fewndo honde nde julde juulete. Si nange weñi, fewndo wo ka nange weñi, en juula e fewndo ɗon, ka no woodi fewndoji goo, ka tawata naafugol no haɗa. Si nange weñi fewndo ɗon, fewndo ngen juulata. Ɗon kadi no yeddude hakkunde karama ko ɓen. Yeddunal ngal no mahi ko wonde julde naafiilo. Taw si no waɗe naafiilo wo naafiilo. No haɗa e ɗi wagutuji tati. Ɗi Nelaɗo men sallallahu alayhi wa sallam haɗuno naafugol e muɗum. Ma e wagutuji joyi. Fewndo ka nange fuɗata ɗon, e fewndo ka nge mutata ɗon, e si nge tumbike e hoore. No watti ɗon, ɗiɗo ko wagutuji tentuɗi haɗegol. No watti ɗon wagutuji ɗiɗi. Ka subaka juula, hakkunde ɓattagol nange fuɗugol. Ɗon no juuti, ɗon kadi no haɗa naafugol. Si alansana juulaama, hakkunde nange fokkitangol mutoygol. Ɗon kadi tawon no juuti, kono ɗon kadi no haɗa naafugol. Jooni noon, si ko fewndo wano ɗon, nange weñi. Yani nge weñani en tawa fewndo ɗon alansana juulaama. En juula e nde julde ɗo, ka en juulataande. Fewndo ka nge fuɗɗo ɗon, nge fuɗɗi, nge fuɗɗi yaltita tun, nge weñi fewndo ɗon. En juula ka nge en juulata. Ka nge tumbi e hoore ɗon jeg, nge weñi fewndo ɗon. En juula e nde julde ɗo, ka en accay ɗon. Yeddunal molnagal hakkunde karama ko ɓen, nde wonno Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallama, mo maaki, e hadis goɗɗo goo juulu, o wiimo sahabajo juulu alansara. Sa gayni juulude, dasoɗa, dartoɗa e juulugol, acca ɗon juulugol ngol haa nange muta. On tumati juula. Si a juuli subaka, accu ɗon juulugol, darto e juulugol ngol haa tuma nange fuɗi nge toowi seeɗa. Hadis Uqbat ibn Amir al-Juhani, Nelaaɗo o wi, Nelaaɗo haɗi men juulugol e fewndoji tati, o haɗi men kadi surrugol ɗon fureji amen ɗi. O wi, si nange ngen fokkiti mutugol haa tuma nge muti. Si nge fokkiti fuɗugol haa tuma nge fuɗi nge toowi seeɗa. E si nge tumbike ka hoore haa tuma nge liiƴi seeɗa. Ɗo ko am fi salawat, khasum fi zaman. Ko fi julɗe ɗen fof o wi juulugol. O wiyaali juulugol farilla ma naafilo ma ɗum ɗo ma ɗum ɗa. Ari e naafilooji goo ɗi Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam yamiri yo ɗi naafe fewndo wo fewndo. O maaki, "Idha dakhala ahadukumul masjida fala yajlis hatta yarka rak'atayn." Si goɗɗo e mon naati e juulirde, wota o jooɗo haa o juula darɗe ɗiɗi. Ɗo ko ammun fi zaman, khasun fi salawat. O wi'aali ɗo si naa hara on tigi naata tawa naange no mutude, maa nge fuɗude, maa nge tumbere hoore, maa ɗum ɗo, maa ɗum ɗa. Si hawtugol hakkunde ɗi ɗo, karamokooɓe ɓe yangi moƴƴi. Woɓɓe inni, ɗii ɗo fewndooji, ɓorde ka alansara juula, ɗon e naange mutude, e ɓorde ka subaka juula, ɗo e naange fuɗde towa seeɗa, e tuma nge tumbi e hoore, ɗon e nge liiƴaade, julde woo julde juultaake, ni farilla ni naafila. Hay yoɓugol yoɓataake fewndo. Woɓɓe inni o, ko naafe ɗen fof, kala ko wiyetee naafilo, wattaake fewndo ɗon. Amma yoɓugol julde farilla no yoɓee fewndo ɗon. Woɓɓe inni naafilooji humondirɗi e sabuuji, tawa ko si huunde nden waɗii wi'ee yo on tigi juulu. Si nden huunde waɗii fewndo ɗi waqutuuji ɗo, haray ko on tigi juulu. Wano naatugol e juulirde. Tahiyatul masjid no humondiri naatugol e juulde. So on tigi naati e juulde, fewndo ɗi waqutuuji haɗaaɗi yo on tigi naafu. Wano raka'atay tawaaf. Darɗe ɗiɗi fi so on tigi gayni wangagol. Si on tigi gaynigol wangagol makko ngol feppondiri e ɗi waqutuuji haɗaaɗi ɗo, ɓe wi'i on tigi juulu. Wano weñugol nge naange ɗo, si feppondiri e ɗi waqutuuji haɗaaɗi ɗo, yo on tigi juulu. Wano sujudu tilawa, sujjugol fii on tigi hewti ka sujjetee ɗon, sino janngude Alqur'an, si on tigi gaynu janngugol Alqur'an, o janngi o hewti sujuudu, fewndo ɗi waqutuuji ɗo, ɓe inni yo sujju. Wano non non. Ɗo, tañinen ko ɓuri sellude kon, si tawi naange nge weñi fewndo ɗi waqutuuji haɗaaɗi ko en juulu. Ko waɗi, ko fii ko naange weñani kon wonde nge juulude. Jooni non naange ngen weñi fewndo ka tawata no haɗanoo naafugol. Jooni ƴetten naɓiren haɗegol ngol e julɗeele ɗe naafilooji mutlaqa ɗi waɗa ɗi humondira e sabu. Ƴetten dagagol naafugol ngol, waɗanen ɗum ɗon waqutuuji e ma julɗeele naafilooji humondirɗe e sabu ɗin. Ko ɗo woni waggol jam'u hakkunde hadisaaji ɗin. Hadisi ɓe naɓira mo, inna ko si ko o alhaali ɗo, haray ko o ɗo hadisi gollitirte. Kono si ko o alhaali ɗo, ko hadisi ɗo gollitirte. Ɗum ɓe inta al jam'u bayna al ahadith muta'arida bi hamliha ala al ahwal al mukhtalifa. Toɓɓere sakkitiinde ko ɓe yeddondiri e fii salatul khusuf ma kusuf, ko yarli goɗɗum goo kadi si waɗi maande goo, ko hulɓini. Allah hulɓiniri ɗum tagoore nden. Tawa na weñugol naange, na weñugol lewru. Wan leydi ndin dimbike. Ma nduluuji fokkiti argol. Nanaama innde nduluru ndu fokkiti, wano waɗi tan Ameriki to. Bonna, inne ndu hewti état kaarijo, ndu fokkitani état kaarijo. Si ɗum ari en nani, susaatike, ko hewti Sénégal, ndu fokkiti Lagine ɗo. Sifon ɗin alhaaliji hulɓiniiɗi. Ma volcan waɗi, e yiite, leydi ndin fetti, yiite yalti ton. Ɗi piiji hulɓiniiɗi ɗo, ɗi kadi, si ɗi waɗi en juulay, ka en juulataa. Ɓurɓe ɗuuɗɓe ɓe karamokooɓe ɓe wi'i juulataake. Wano Imam Malik, e Imam Shafi'i, e Ahmad fi riwaya, ɓee ɗo yaari wonde juulataake. E Abu Hanifa wi'i mo juuli no moƴƴi, Imam Ahmad no jogii on riwaya ɗon kañum kadi. Wonde mo juuli si ɗum waɗi, haray no moƴƴi, no yiɗaa. Tabiti wonde Abdullah ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhu, e leydi ndin dimbino, saa'i goo ɓay ndi dimbike, o juuluno salatul kusuf. No juulirte noon si tawi naange ngen ma lewru ndun weñi. Ko ɓuri sellude ɗon kon, waggol qiyas, ƴetta, eɓɓindira ɗin piiji hulɓiniiɗi ɗon si ɗi waɗi e ɗiɗa ɗiɗi toɗɗaaɗi naange nge lewru ndun, ko ɗum ɗo ɓuri moƴƴude. Sabu no Nelaaɗo maaki ella on. O maaki ko maandeeji ɗi e maandeeji Allah, Allah no hulɓinira ɗin ɗon jiyaaɓe mum ɓen. Idan, So o hulɓini jiyaaɓe makko ɓen maandeeji makko goɗɗi goo, haray ko yamiri yo waɗe kon ɗiiɗa maandeeji ɗiɗi, hara no haana waɗe ɗon kadi ka. Laalangol ko ngol ɗon, ko ngol ɗon ɓuri moƴƴude. Kadi ɗon haray ko ta'sis. E ta'sisul hukmi awla min ta'tilihi. Sincugol ñaawoore heyre goo, addugani konngol ngol tawata sa waɗi ngol, a ƴetti ngol konngol ɗon, a waɗay golle goɗɗe goo kese ka heɓata baraaji no ɓuri a haykugol ngol ɗon konngol ƴetta ka tawata ko niinu wonata, zéro. Tayib, aɗa en ndaaren ko muallif on ko honno mo wi en ɗo. O wi, "Wa salatul khusufi sunnatun wajiba." Juulugol julde weñaango ko sunna waɗɗiiɗo, bi maana ko ko waɗɗori sunna. En jantinoke fii ɗum ɗo, no ɓeyta sunnatun wajiba, ko yani na, wona ka Alqur'ana ɗum ɗo ari, awa koye sunna Laaɗo sallallahu alaihi wasallam ɗum ɗo yamira. Idha khasafati shamsu, si tawi naange weñi, jalbedi magge on iwi, maange wirnori sengo. O wi, "Kharaja al imamu," almami on yalta, "ila al masjidi," o yaha ka juulirde. O yalta, o yaha ka juulirde. "Faftataha salata," o fuɗɗo julde nden, o uddita nde. "Faftataha salata bin nasi," o udditana julde nden yimɓe ɓen, "bi ghayri adhanin wala iqamatin," ko alda e noddinandu, ko alda e darnandu. O habbira tum. O to wiya, "Sawu, sawu." O habbira. "Thumma qara'a qira'atan tawilatan sirran." Refti o janga jande juutunde, kono hara imo suuɗi jande nden. "Bi nahwi suratil Baqarati." Embere ko Suratul Baqara jangete. Waɗi ɗum men de, men faalama yaade Madina. Ɓaawo on tigi jangi Fatiha tawde. "Thumma yarka'u," refti o ruƴƴa, o nanga koppi ɗin ruku'an, nangugol koppi tawilan juutungol, nahwa dhalika, fayda embere ko darino nane. "Thumma yarfa'u ra'sahu," refti o ɓanta hoore makko nden, yaqulu, o innaka, o ɓanta hoore makko nden, "Sami Allahu liman hamida." Allah no nana yettowo ɗum. So o ɓantike ɗon, "thumma yaqra'u," refti o janga ɗo, na yaw kadde sujudu, ko yo jangu. Waɗa Fatiha, o janga kadi jande juutnde, kono duna qira'atihi al-ula, kono hara ko ganin jande makko aranere nden. Yani embere suratu Ali Imran ko jangete. "Thumma yarka'u," refti o waɗa ruku'u, "nahwa qira'atihi ath-thaniyati," embere o waɗa ruku'u ko juuti embere fayda jande makko ɗimmere nden. "Thumma yarfa'u ra'sahu," refti o ɓanta hoore makko nden, yaqulu, o inna, "Sami Allahu liman hamida." On tumaati, "thumma yasjudu," on tumaati ton o sujja. Sajadatayni, sujudeeje ɗiɗi, tammatayni, timmuɗe ɗiɗi. Sujudeeje ɗiɗi timmuɗe kadi, har ɗon kadi no neeɓi. "Thumma yaqumu," refti o immo non, "fa yaqra," o janga, "duna qira'atihi allati tali dhalik." O janga jande nde hewtaali ndeya jande heet ɓaawore ɗon nden. Mana ɓaawo ɓantike ruku on. Nde ko janguno ɗon kon, hara jooni ɗo, ka o immi ka sujudu ɗon, o janga hara jande hewtaali nden. "Thumma yarka'u," refti o ruƴƴa, waɗa ruku, "nahwa qira'atihi," embere jande makko nden. O janga embere jande makko nden, athaniya. Nahwa qira'atihi, embere jande makko nden ɗon ka darnde ɗimmere. "Thumma yarfa'u," refti o ɓanta hoore makko nden, kama zakarna, no wiide non, o ina, "Sami Allahu liman hamida." "Thumma yaqra," refti o janga non, "duna qira'atihi hadhihi," o janga jande nde hewta nde jande makko nde o gayni jooni. "Thumma yarka," refti o waɗa ruku, "nahwa dhalika," embere ko sakkiti jangude kon. "Thumma yarfa'u ra'sahu," o ɓanta hoore makko nde, kama zakarna, no janta non, o ina, "Sami Allahu liman hamida." "Thumma yasjudu," refti on tuma o sujja, kama zakarna, no janta non, o sujja sujudeeje ɗiɗi timmuɗe tis. "Thumma yatashahhad," refti on tuma o tayyo, "wa yusallimu," o salmina. Koni ndi mbaadi ɗo ɓuri sellude e ɓura andeede e mbaadiiji juulugol julde weñaango naange. "Waliman sha'a," no woodani on faalaaɗo, "an yusalliya," nde o juulata, "fi baytika," suudu makko, "mithla dhalika," wano ni, "an yaf'ala," nde waɗa. Mo faalaama juulugol ka suudu muɗum sifa nde julde ɗo, yo waɗu. Kanko tun. No sella ka on tigi juula ka suudu makko, kanko tun sifa ko wiɗen ɗo ko rukuuji nayi darɗe ɗi. Wa laysa fi salati khusufi al-qamari jama'atun. Riwaya ɓurɗo lollude on, ɓuraɗo andede on ka madhab Imam Malik, kañum e madhab Abi Hanifa, ko wonde julde weñugol lewru ndun waɗantake jama. O wi julde weñaango lewru alana jama. Wal yusalli nnasu inda dhalika afdhadan. Saanga ɗum ɗon waɗi, mana lewru ndun si tawi ndu weñi, yo yimɓe ɓen juulu on tumaati tawa ko ɓe gooto gooto. Afdad, jamu fad. Gooto gooto. Ɗum ɗo woni ko lolli kon e madhab o. E madhab Imam Malik on no wi'a wonde hayna yo yimɓe ɓen ar, yo yimɓe ɓen ar ka juulirde ɓe juulira gooto gooto. Riwaya goo wi ko yimɓe on ka cuuɗi mum juula toon gooto gooto. Amma Imam Shafi'i e Imam Ahmad e ba'du ahli al-hadith, ɓe ɗo yaari wonde ɗum ɗo kadi mooɓindirante waɗe jama. Juulata julde jama, wano juulirano non ko naange nge weñi, alaa ko sendi. Kono addi yeddondiral ngal, fayda ɓe fof ko hadis gooto ɓe cippi e mum goy. Oɗa hadis mo jannguɗen, "Inna shamsa wal qamara ayatani min ayati llahi la yanqasifani, aw la yankhasifani li mawti ahadi wala li hayati." Joni nokku gon laaɗo maaki, "Idha ra'aytum dhalika fad'u llaha wa sallu." O goyi, "Fafza'u ila salah." Joni noon ɓe wi Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam yamiri ɗum ɗo, kono ka naange ngen weñi ɗon, o immi, o ardi yimɓe ɓen, ɓe juuli julde jama. Kono fillaaka wonde Nelaaɗo mooɓuno jama, ɓe juuli ko lewru weñi. Ɓe wi no gasa, lewru no weñaano fewndo makko. Si tawi lewru no weñaano fewndo makko, ko naange weñuno, o juuli ɗon julde jama, e o noone ɗo, haray holli ɓay kanji ɗo hiɓɓindirde kanji ɗi ɗi non, e hadis gooto, o wiɗi fof ko ni maandeji, maande Allah, si en yii ɗi weña haray ko en juulu, haray ɗum ɗa kadi si waɗoyi, ko no Nelaaɗo waɗi no ɗum ɗa non, ko non waɗirten ɗum ɗa. Ko hayno o waɗa ɗum ɗon kadi, ko ɓay waɗaani. Woɓɓe wi o, jooni, ƴetten nden ɗon julde, wattiden e julɗe woowaɗe, naafilooji woowaɗe aadiya. Ko anndaa kon e naafe. Ko wonde darnde nden ko heɓata ko ruku'u gooto. Ko anndaa kon e naafe, ko mo beyo juulu feere. So wonaa beru naafe tabtuɗe waɗaneede jamaaɗe. Wano tarawih, wano salatu idayn, wano salat al istisqa. Ɗiɗo jama tabiti e majji, kono na en waɗu qiyas. En hattinay beru ko ɗum wanno ɗon pet, ko lutti kon waɗen no wowir non, aada no yaari non. La Allah konngol wiingol yo ɓe waɗu jama, yo juule hara ko julde jama, ko ngol ɗon ɓuri nandude. Sabu hadis on ɗa ko naange nge lewru ndun wowla fi mum. Kono kanko Imam Malik on ɗo suɓi. O wi, "Wal qira'atu fiha jahran." Jande nden ka weñaangol lewru, koko feññinte. Ko waɗi si tawi ka weñaango naange inna yo jande nden yo suuɗe, ko ɓayi ko julde ñalorma. Naafiloji ñalorma ɗi ɓurɗi ko ɗi suuɗeteeɗi. Amma weñaango lewru ndun, weñaango lewru ko waɗirta ko jemma. Naafiloji jemma ɗin no yiɗa feññingol jande e muɗum. O ɗo wasi o wi ɗo jande nden e muɗum ko feññinteende. Ka sa'iri ruku'in nawafili, wano dendanangal ruku'uji naafilo ɗin, na darɗe naafiloji ɗin. Naafiloji jemma ɗin no annda ko ɓuri moƴƴude e majji ko feññingol jande nden. Wa laysa fi ithri salati khusufi shamsi khutbatun murattabatun. Ala e battane juulugol weñugol naange nge khutba tabintinnaaɗo, murattaba. koko duumi, koko tabiti, tawa kala ka juulɗe weñaango naange, almaami hutumbinay, wano woniri kala ka waɗɗen, ka juulɗen iidi, almaami hutumbinay, o wi ɗum alaa. O wi kono wala ba'sa an ya'idha an-nasa wa yudhakkirahum. Wa huwa al-khutba. Tagriban. O wi o kono ella alaa ka almaami on, o waajoto yimɓe, o anndintinna ɓe. Anndina ɓe, ha, awa Allah hulɓinay on goy. Ɗum ɗo o hulɓinay on. Ɗum ɗo waɗi wo, si tawi bakkatuuji no waɗeede. Rente waggol bakkatuuji ɗin dey. Ma nazalat uqubatun illa bi dhanbin. Wala turfa'u illa bi tawbatin. Lette aranta yimɓe ɓen, so wonaa hara ko bakkatuuji ɓe waɗi, hara ko njani kadi. Allah monanta ko e men tun o lettira ɓe ni nalan. O wi si Allah addi non lette ɗen, ɗe iwata kadi si wonaa hara yimɓe ɓen tuubu, ɓe rutti e Allah, ɓe niisi ko ɓe wanno kon, ɓe anni ɓe wattani boneeji hannde kadi. Nden ella alaa ka o waajo, no waawi noon wonde waajagol e khutba no waawi sertude. Khutba no lanndi yon tigi daro, no lanndi yon tigi fewtu jamaa on, be o yetta Allah, o juula e Nelaaɗo, o yamira ko moƴƴi, o haɗa ko boni, o du'anoo yimɓe ɓen. Ɗiɗo ɓe ɗi timma. No haani kadi khutbaaji ɗin on tigi jooɗo hakkunde, sende hakkunde khutba arno e khutba ɗimmo on. Wano woni ɗum ka juma, e ka iidi, e ka yarlinaango. Amma waajagol, no waawi arde no hucci, no fewti qibla to, no waajo yimɓe. Mo waawi fewtude ɓe kadi, mo waawi jooɗaade, mo waawi jooɗude, mo waawi raɓɓininde. Kono noon no moƴƴi, ka on tigi annditina yimɓe nde, ka almaami annditina yimɓe, rentina ɓe de, he, awa ko ko waɗi ɗo, so a yii nge naange nge weñi, annde no woodi ko waɗi. Ko naawi ko jooni, awa si nge taarike ɗo e nder duuɓi haa sabakaari, e ɗon si leydi ndin e lewru ndun si taarike, vitesse ji majji on, ley naange si woni duuɓi haa sabakaari, selon o vitesse ɗo, speed o ɗo, e o speed ɗo, si yaaroy ɗo, haray feppondiroyi, sabu na naange nge si nge weñi, haray ko honɗum weñini? Ko lewru ndun lombi hakkunde loyngol naange ngen e jooɗagol e leydi ndin. Lewru ndun lombike ɗon. Jooni noon no waawi lombo ɗumanno few, buuma few, no waawi buumira senngo, ɗa no yaade ɗon, senngo goo no yalti, senngo goo wirnike. Amma si tawi ko lewru ndun weñi, haray ko aksi mum. Maanaa ko leydi ndin lombi hakkunde loyngol naange ngen e jooɗagol e lewru ndun. Leydi ndin lombo hakkunde ɗon. Ɓay kanji fof iɗi fubbaade dow gaani, ɗi yawde. Jooni naange no ga, no yonnaade. Ɓay kanji fof iɗi fubbaade dow, iɗi yaade, aray wonde sotto e masaaru muɗum seeɗa, ara wirna. Si hewti fewndo loyngol ngol ɗo tawa no wirni, ɗum ano ley ga, ɗum ano ɗo, no lombiɗo hannde kadi, loyngol to feƴƴataa ga, yiyataako, wirno. Wonɓe jannguɓe, mo jannguɓe géographie, no ilmul falak, fi anndugol no ɗi piiji woni e jinndirde dow ga, haray ɓe humpiti fii muɗum muraadu moƴƴuru, kono foppu ko e hoddiro Allah, sabu na, si Allah hoddiri yo leydi ndi yo ndi gundu ɓura lewru ndun, tawa ko ɗum waɗoyta haa wirnondiroya, ko si o eɓɓi ɗum, kanko o jogii vitesse on. Kanko woni waɗde vitesse majji on. Si mo faala o ɗuyta vitesse on, si mo faala o ɓeyda, si mo faala o naɓira ɗa, si mo faala o liiƴira ɗa. Ka faala liiƴirde o. Ko ɗum waɗi, ɗiɗo fof ko woni e waɗde ko e hoddiro makko kanko Allah subhanahu wa taala. Wota mo wo ɗaynito, technologie on wiyaali ɗum ɗo. Awa ka ilmul falak ɓe wi ɗum ɗo. Jooni awa météo on ɓe holla ɓe inna awa, ndiyan nan ara e janngo, henndu waɗay ɗum ɗo, ɗum ɗo wattay ɗum ɗo. Ko hombo anndini ɓe ɗum? Hombo okki ɓe ngal ganndal? Allah. E kadi ɗum wonaa piiji wirniiɗi. Ndu henndu e duule ɗen ɗo e no ndiyan ɗan woni e poƴƴirde ka maayo, henndu ƴetta ɗum naɓa dow ga, formo yo wonoya duule ndiyan ɗan saaƴita. Ɗum ɗo fof ko ko woni e waɗde ga. Ɗum wayi noon hara ala e taskaare, ala wattande yila. Si on ta taskike hatta yiya, ɗum ɗo naawigol ko gunndooji Allah wirniiɗi. Haqqille meɗen waawata anndude gunndooji Allah ɗin, so na beru ko Allah humpiti en wo. En torki Allah subhanahu wa taala yo Allah waɗu en darotooɓe ka keeri ka o hattiri ɗon, gomɗinooɓe maandeeji makko ɗin, e aayeeji makko ɗin, e jaɓa hulirde ɗum ɗon kadi si hulɓinaama. Ta Allah waɗu en hulɓinteeɓe hara hulataa. Allah waɗa en hulɓinteeɓe, tawa si ko Allah hulɓini en hara en hulay, acciten ko o haɗi kon, jokken ko yamiri kon. Allah faami en diina kan faamu selluɗo, o arsiken kadi gollitirgo jaɓanen ko golɗen kon. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyil amin. Goɗɗo lanndi ɗo, wo si tawi neɗɗo hoori suumay haa o gayni few, ñande julde, o honka henken kadi haa gite makko wojjira wa feeruduwal. Ɗum bonnay korka kan. Si tawi Allah jaɓino korka kan, si tawi korka kan sartiji ɗi fof timmi, o waɗanino ka Allah, o waɗike waɗeteeɗi ɗi fof e nder hoorugol ngol, o waɗi waɗeteeɗi ɗin, si Allah jaɓino korka kan, ko yari beere ɗa kon ñande julde bonnantamo. Kono noon bakkaatu, ko yari beere ko ɗum no hibbi habbi mo, no holli kadi wonde haa kara han tawata Allah jaɓanimo. Sabu no jeyaa e maandeeji ko hollata wonde Allah jaɓani neɗɗo dewal, o gayna ngal dewal ɗon tun, o tokka ɗon kadi dewal goo. Hara na hombirgol dewal ngal yeddugol Allah. No jeyaa e maandeeji ɗin. Kono noon, bakkaatu waɗaaɗo ɓaawo dewal gasungal few, on ɗon bakkaatu o bonirta dewal feƴƴinoongal ngal. Kono no hulɓinani on tigi. Ko waɗi si tawi bakkaatuji ɗin ɗuuɗi, no gasa bakkaatuji ɗin tawa ɓuri baraaji ɗin. Si peesoyaama, bakkaatuji ɗin ɗuuɗa, kedda, peesa moƴƴi ɗin. Ɗo hay to naata ka aljanna, o rewa to tawa o juuɗe ton, haa o ɓenda mor, so feƴƴoya. Si tawi seytaane, woɓɓe lanndi ɗo, si tawi seytaane bugike sikkitaare e ɓernde goɗɗo, tawa emo sikkito tun, emo sikkito tun, ya haa o sikkito wonde est-ce que darngal no woodi? O sikkito wonde est-ce que lette gaburi en no woodi? Taw si ɗum wona haalaaji tun. O yiltoyo kadi, o huula noon, o maako, yanni ko sikkiti ɗon kon, ɗum ɗon yaltinay mo diina, ɗum ɗon yaltinta mo diina. Kono si neɗɗo yahi sikkitagol ɗum, ɓernde makko nde woni e yahugol ko haana yaade, miijagol fi daati Allah on. Yo moolo Allah bone seytaane. O wi, "A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Raditu billahi rabban, wa bil islami dinan, wa bi Muhammadin nabiyyan wa rasula." O ɗaɓɓa ko naɓira miijo makko on e haqqille makko ɗe nokku ko harana ɗum. Kono ɗen anndi Nulaaɗo men sallallahu alayhi wa sallam no maaki, "Inna Allaha tajawaza an ummati amma hadathat biha nafsuha." Nelaaɗo maaki, Allah yaafanike mofte Nelaaɗo ɗen, denndanangal ko ɓe miiji ka wonkiiji maɓɓe, ɓe yewti e wonki maɓɓe kin, ma lam yatakallamu aw ya'malu. Ma lam takallam aw ta'mal. Fannin mofte ɗen wowlaali ko miiji kon. Maa ɓe golli, ɓe waɗi acte holloowo ko on tigi miiji kon, puisque miijo ko woni ka ɓernde fayda anndata. Kono si on tigi waɗi ɗum, ene, ayi, kaari ko waɗi ko, njaa ko ɗum o miijino. Kaali o wuyi huunde kaari, haari ko ɗum o miiji koy. Fannin on tigi wowlaali, maa o waɗaali, o nanngitirtaake few. Fannin ko woni ka ɓernde gaa kon tun, ko on tigi neeɓi miijagol boneeji, neeɓi miijagol boneeji. Kono Allah tan miijagol, miijo ɗen ko moƴƴi. Kono Allah nanngitirta on tigi ɗum. Ko waɗi, ko woni ka ɓernde gaa kon ɗum no metti fi, ha? Contrôle gol ɓernde jogoonde, tawa ko moƴƴi tun on tigi miijoto, welaa fi. Woɓɓe lanndi fi istikhara on, anndi ka du'a fi wagol istikhara on. Nano maaki ɗum, "Wa yusammi hajatahu." Wo non neɗɗo on, oɗo lanndi ɗo, o faamaali ko ɗum, "Wa yusammi hajatahu." Jooni haaju makko mo o faala, mo o woni waɗan listikhara on, o wowla mo. Jooni, e piide misal, imo waɗi e ɓayta o faalaama, ɓe holliima ɗo jiwo mo ƴama, wiyeteeɗo Maymuna. Kono moyen ɗuuɗaa tawo, imo faala continue jannde makko nden, imo faala yaade janngoya, mo faala laɓɓude tawa haa heɓa no darnira. Kono mawɓe inni ko yo njombu. Mo faala njombude, imo faala amude. O ronko annde ko honno mo watta. Jooni noon, Nulaaɗo men sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, o wi yo lanndo humpitiiɗo on, yo toro Allah, ko honno mo watta, yo Allah suɓan mo, ko Allah anndi. Jooni noon yo salligo juulo darɗe ɗiɗi. So gayni, o inna, "Allahumma inni astakhiruka bi ilmika, wa astaqdiruka bi qudratika, Wa as'aluka min fadlika, innaka ta'lam wa la a'lam, wa taqdir wa la aqdir. O wi'a, "Allahumma in kunta ta'lam anna ziwaji bi Maymuna." O sammi haaje taw ɗo, o wowla haaje makko on fii jombugol Maymuna. Allah, si tawi a anndi, si tawi ko an anndi, si tawi jombugol Maymuna ko moƴƴere an ka diina an, e ka aduna an, e ka laakhara an, newnanan, hoddiranan ɗum. Addana mo kisan, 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 kisan. Si tawi a anndi mi jombugol Maymuna moƴƴanaa lan ka diina an, e ka aduna an, e ka laakhara an, Allah pottin fii Maymuna on fof takko an, pottinaa mi takko fii Maymuna few. Fooɗanaa mi moƴƴere, hoddiranaa mi moƴƴere kala ka nde woni. Ko ɗum waɗi sammi haajatahu nani, ko yo wi'i ko Maymuna. Ko yo tuggu hondu e ko tori Allah kon, naa wi'ugol tun Allah wa, ndaarnan ko ɓuri moƴƴande lan woo. Ko ɗum ɗo, si ɗum ɗo, ko mi faalaa ɗo, ko ɗo, ko ɗo, si tawi no moƴƴanin mi, ka aduna an, e ka diina an, e ka laakhara an, Allah hoddiranan. Si moƴƴanaa lan, pottin ɗum takko an, pottinaa mi takko muuɗum, addanaa mi moƴƴere kala ka nde woni. Jooni non ko yo habbo haa o hoyɗa, maa ɓe o hoyɗa dey. Laaɗo maaki, kala ka ɓernde makko nden atti ƴettoyde, yo waɗ ɗum. So gayni ɗum tun, ɓernde nden aamitii few. Aamutugol ngol attike. Yo terto. So gayni tun, o encourage ke. Jombugol Maymuna ɗum no moƴƴi de. Ade gandani waalto taw. Yo wakkilo. Haa heɓa yo heɓa. Naam. Woɓɓe lanndi weñugol naange nge wo ko sa'i ko nge watta kurunwol ni. E waɗay wonde kurunwol ni taaro. Waɗa wonde e no wiyete vert, ma jaune. Yalli ko ɗon weñugol, nan no woni weñugol ngol. Weñugol ngol nge niɓɓitay. Tawa wonde nge tumbere on, haɗa waawi ɓurtinaange ni, ndaara nge ni. Tawa, yani, jalbugol mayge on no ɗuyti haa feƴƴiti. No waawi wonde fecco ni, hakkunde tawa ɗo no niɓɓiti fes, tawa ko pooyun ko henti kon ko ni, ko seeɗa. No waɗi nooneeji buy weñugol ngol. Ko ko watta ronkon ni, ɗum ɗon wonaa weñugol non. Ɓe innayi ɗum ɗon si waɗi, ɓe inna, "Lanɗo maayay e ngal, ma karamokoojo, ko hoojo maayay." Menen ko ɗum men finno men tawi. Ɓe naange howi, hikka kadi hooreeɓe maayay. Ɗum fof ɗum warata, ɗum humondira few. Naam. Woɓɓe wi wo, si tawi naange weñi, fortooɓe ɓe inna e wota, ɓe rentina yimɓe ndaarugol naange fewndo ka nge weñi ɗon. Min mi yaadi ka diina ko haɗa. Si tawi no wonde tabiti wonde lorray, fii wowlaka ka diina, diina kan no wi'i kala ko tawata tabiti wonde ɗum ɗo lorray neɗɗo on ka ɓanndu makko maa ka haqqille makko, ko yo rento. Si tawi ɗum tabiti wonde arana on tigi ndaar. Kono noon mi yaani ka winnda ka l'islam wonde haray yo tawi yimɓe ɓe ndaara. Woɓɓe lanndi jooni wano ɗeri o Alqur'aana ko fay ɓen bonnata, wano juzu Amma en, juzu Tabaraka en, juzu Yaasin en. Fay ɓen no heewi, ɓe muncay ɗum heña. Jooni nge duɗe buy, ma jogiiɓe fayɓe buy, a taway ɗum no paaki, no wallina haa ɗuma, armoire ji heewi. Ma waɗa carton ji haa heewi. Kono ɗum watte. No waawi waɗugol e mbuus poore tekkuɗo, asoya nokku goo ka laaɓi, ira ton. No sella kadi sunnugol. Fof ko takhallus, sortondirgol e muɗum fii wota ɗum yahu ka soɓi. Na ella. Woɓɓe no lannditi ka istihaara ɗa, so tawi no waɗa ka lanndi Pulaar. Ka istihaara woɓɓe lannditi no wowlo e Pulaar. On tigi fontu deftere nden o jannga. Hisnu Muslimu, du'a on no ton. Na ɓe on tigi tawa no hunji, mo waawi fontugol ɗon o jannga. Oɗo lanndi o jooni, si o, ko feeñi kon wonde haray himo e hoore laawol. O ari, o tawi woɓɓe no juulde futuro. O juulde e maɓɓe ɗiɗi. صلاة الله في السفر، صليت مع طائفة ثم قام طائفة أخرى، أنا أتي به. Yani o juulidi e fedde goo futuro. Fedde goo ari no juulde futuro. Yarni no sella ka o ñentina ɓen ɗon, o juulde e maɓɓe geeƴe. Ɓay jooni kanko e wonde hoore laawol, mo newna yo hawtu hakkunde futuro e geeƴe. O juula ɗi fewndo gooto, fewndo futuro. O juula futuro o gayna tun, o watta ɗon kadi geeƴe ɗen. Jooni noon o tawti almaami jamaa, ɓe juuldi futuro ɓe gayni. Ɓe salmini tun kadi jooni ka hoore laayi haray o anndi ko groupe aji, groupe aji arta. Groupe goo kadi ari, ɓe darni futuro. E anndi haray mo waawi tawtugol ɓe ɗon ko hara ko kanko anndi ko geeƴo woni e juulde. Si tawi o tawti ɓe o anndi ko geeƴo juulata, haray ko darɗe jeeɗo juulata. Imam Malik e Imam Abu Hanifa, ɓee ɗoo wi'i sellata muk annuye ɓaawo ɓaawo jon e anni almaami on serta fii toɗɗagol julde wonande juuleere nde. Almaami no anni julde goo, ɓaawo ɓaawo jon anni julde wonde goo, kamɓe ɗon ɗiɗo ɓe wi'i sellata few. Ko ɓay ɓe waɗi dalil maɓɓe wonde Nabi sallallahu alaihi wasallam no maaki, "Innama ju'ila al-imamu li yu'tamma bihi." Haa ka o wi, "Wala takhtalifu alayhi." Almaami ko annaa ko yo ñembine. Wota on luutondir e makko. Ɓe inni, "Al-ikhtilafu fi niyya aktharu ta'thiran min al-ikhtilaf fi al-amal." Wo luutondirgol ka annuyeeji no jogii batte, no jogii doole ɓuri luutondirgol ka golle. Amma Imamu Shafi'i, Imamu Ahmad, e aktharu ahli hadith, ɓee ɗoo yaari wonde no sella. No sella ka o anni yo ɗon kanko geƴo no juulde, o yewtira ɓaawo ɓee ɗaa eɓe juulde futuro. Jooni noon ko jeeɗo juulata, so yahi haa o heɓi ɗiɗi yo jooɗo ɗon o abboo ɓe. Ɓe adda tataɓere maɓɓe nden, ɓe tawira ɓe salmina. No sella e konngol Imam Ahmad, kañum e Imam Shafi'i, ko ɗum ɗon ɓuri sellude. Woɓɓe lanndi wo o niqaabu si tawi ko farilla. Ɗum ko yeddondira gila neeɓi. Moƴƴi noon. Min miɗo tawti wi'uɓe ko farilla ɓen. Wonaa sharti on tigi woni julɗo. Yani so on tigi waɗaali niqaabu, wiyataake wonaa julɗo. Wiyataake ko an niqaabu aw innaar. Ko waɗugol niqaabu sinaa ka yiite on tigi yahata. La. Kono miɗo yi'i wonde waɗgol niqaabu ngol ko farilla. Daliilji ɗin no waɗi yahaare. Nan Cheikh Al-Albani rahimahullah, kanko mo yaari wonde niqaabu on wonaa farilla. Mo wi'i ko sunna, no moƴƴi. Kono noon, si debbo on waɗaali ɗum, o winndantaake bakkaatu. Wano ceernooɓe amen ɓen, Saudi, ɓorde, e Cheikh Ibn Baz, Cheikh Uthaymin en, e waaɓe no ɓe wayi, kamɓe ɓe yi'i wonde koko waɗɗi. Ko yeddungal fuɗɗingal fewndo sahaaba ɓen, hakkunde Abdullah ibn Abbas e Abdullah ibn Mas'ud. Ɗum juuti no yaaji. Yeddungal muraadu moƴƴuru. Dalilji ɗin, sa ndaari ɗiɗa a inna. Sa ndaari ɗa a inna, ko. Wela fi, wela waɗde tarjih hakkunde muɗum. Kono, Cheikh Muhammad Amin Shingiti ka Adwaul Bayan, ka Suratul Nur, mo addo yewtere labaande. O inni, o wi jooni, taban kanko mo yaari wonde koko waɗɗi. O inni, onon wi ɓe buumugol yeeso sonnaajo on wonaa farilla. O wi en fof eɗen fottani wonde haray ko ɓanndu sonnaajo inniraa yo suuɗe ko fii wota fitin worɓe ɓen. Ɗum en fottani ɗum. Sabu ko ɗum Allah waɗiri ella on ka sahaaba ɓen wota ɓe lanndo, si ɓe lanndoto sonnaaɓe Nelaaɗo ɓen, piihoy goltirgol, "Fas'aluna min wara'i hijabin." Lanndeeɓe hara heedoode no woodi hakkunde mon. O wi, "Dhalika athhar li qulubikum wa qulubihinna." On ta'lil ɗon, o wi jooni. O wi en fof yiɗen, menen e mon fof eɗen fottani wonde belerru sonnaajo on, wonde ko awra. No waɗɗii mo yo suumu belerru makko ndun ka? O wi, "Hii, non yen fottani en fof." O wi enen, belerru sonnaajo on, ko fitinta gorko on e yeeso sonnaajo on, ko honɗum ɓuri? Ɗon ɓay hari ɓe tawaaka ɗon, mi anndaa ko honɗum ɓe wi'no. Ɓe woni e yeddondirde ɓen. Almuhim o inni, si tawi jooni goɗɗo innaama no ƴamude jooni debbo, innaama ha, ko jooni ko gootel e piiji ɗiɗi yiyata e makko. Imma yi'a yeeso ngon, ko lutti kon fof men buuma. Tawa tigi anndaano sonnaajo on. Ma ɓe inna men ƴetta e beleru ndun seeɗa tun, mboɗo dense nden heɓi ka teppere, men holle ɗum ɗon tun, ko lutti kon fof men buuma. Ko honno e mo innata o ndaaray? Ƴette so jon ko yeeso ngon innata ndaaray ka. Ko waɗi yeeso ngon, piiji buy no ɗon ko anndirte wonde on tigi no laba. Ɗe gite. Ɗe no waawi hollude ŋari, si tawi gite ɗen no njanɗi, sonndu yitere nden no ɓawli, tiimelooji ɗin no ɓawli, no moori, no waɗi ni, mbay mbay kiji ɗin e ɗuma, kinal ngal no moori, e toni ɗin no sewi, awa ñiiƴe ɗen no moɗi, tigi on ŋariiji ɗin, ko majma'ul mahasib, ko ɗon woni lawlorgal ŋariiji ɗin. Wala kulli min ko ɗum mi yi, woɓɓe goo kan no yi goɗɗum. Ko masala on, ko pellet, ko yeddondiraaɗo. Waawata ko taƴiri wiya ko ɗum ɗo tun. E wano wiɗa an ko ngol konngol ɗo suɓiɗa. Naam. E woɓɓe lanndi wo horgol tenen e alkamisa, ko fii honno Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa alihi wa sallam o suɓino horgol tenen e alkamisa, o waɗaali alarba e talaata, ma asewe ala. Mo waɗi ella, o wi'i, tenen e alkamisa, ko ɗon golleeji men enen jiyaaɓe ɓen weeɓitete yeeso Allah, malaa'ika ɓen, ko ɗon ɓe présentata golleeji men ɗin ka Allah, o hen, Allah hen jiyaaɗo ma o hino ɗo ko waɗi ko e nder ɗee ɗo balɗe. O wi'i himo yiɗi non nde golle makko ɗen no weeɓite yeeso Allah tawa himo hoori. Ɗum woni ella on. Almahay sen anndaali ɗum. Tawa ɗum Nelaaɗo waɗi, an mun no waɗa. Wota tefu wiigol, "A, ene ko fii honɗum, ko ɗum ɗo ƴawri ɗo, ko ɗo joldi ɗo." Nelaaɗo waɗi, pellet, ɓay o waɗi ko no moƴƴi. Kala ko Nelaaɗo waɗi, wallahi no moƴƴi. Si a waɗi ɗum an kadi, sabu ñentingol Nelaaɗo, hay si a anndaali illa on e sababu on e hikma on, wallahi Allah yoɓete. Lannda sakkitingal ngal wo, si tawi goɗɗo acciti sonnaajo, sonnaajo on naati edda, o gaynaali edda on, tun gorko accituɗo mo on maaya, ko honno o watta? Ɗo haray ko yo eggu o iwa e eddinagol edda cergal, o yaha e heynagol, maanaa eddinagol edda mayde. Tantaqilu min iddati at-talaqi ila iddati al-wafat. Ko waɗi jooni, ɓay si tawi jooni ko raji'iyya, hara ko acciteeɗo raji'iyya, tu'tabaru zawja. Si tawi ko accitande aranere, ma accitande ɗimmere, ɗo jumhur en no yaari wonde o eggay o iwa e eddinagol edda accitande, o yaha eddinagol edda mayraaɗo. Ko waɗi himo naati e ɓe ɓe Allah wi, "Walladhina yutawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra." Amma si ko accitaaɗo tataɓal, ko ɓuri sellude kon konngudi karamokooɓe ɓen, oo ɗo eggata, o heddoto ɗon, puisque hay huunde aldaa ɓe hannde kadi. Hay huunde aldaa ɓe hannde kadi, o kontinay on edda makko ɗon haa o gayna. Haa woɓɓe no tori en du'a o, paykoy maɓɓe no sonji, no tampi, no faɗɗeede ka suudu. Sonjaaji buy no ɗuuɗi haray, ɗuuɗa. Awa, dow goɗɗo hannde o ƴettanii en ɗo appareil mo wonanooɗo e filmireede ɗo on. Ko woni toon ko darsuuji tun e waajuuji e conférence ji moƴƴuɗi labaaɗi. En tori Allah yo bugo e ɓernde oo ɗo kulol Allah haa o artira oo ɗo appareil ɗo. Amin. Taw sikku ɗo haray o gañike, wallahi o perdi. Sabu na ɗum ɗo yonata mo ngurdam makko ɗam fof, ko o ñaama e ngurdam makko ɗam fof. So yeeyitoyoo ɗo, ko seeɗa ni o ñaamata tawa lanni. O yilto o wonta ka wonno ɗon, yo artir mo dey, appareil on ko darsu on jeyi mo. Ko woni toon kon fof ko yowondiri e fii darsuuji ɗin. Yandi yo hulu Allah wartira mo. Laawol kisal ko laawol peewal e